Kiwal Tarindi. Abdoulaye Diallo. hande neɗɗanke fami wonde ɓamtare wawa latade hoore leydi ndi si tawi o waylani noone no o wuriri e dow mayri ngam yo o wawa fonude mbayligu weeyo caɗele taridi ngulindi e kokke koma o wayla noon e gurdam makko awa ko wiide neɗɗanke no humi e hundare mum saabu ko e mayri o ittata kala ko o wuriri tedduɓe on biyaɓe similla mon e kiwal taridi. hewɗo taskaram men yewtay ko yowiti e lamɗam ñamayɗan leyɗele remeteɗe nder Casamance ka worgo Sénégal o alhaali yowitiɗo e lamɗam ñamayɗan leyɗele remeteɗe ina ɓeydo sattude e nder Casamance saabu ustare won e barrage uji kaɓotoɗi ndiyam lamɗam no wiye digue anti-sel e franciré e juɓɓuɗi goɗɗi ɗi ƴewtaka kono kadi ɗi toppitaka no haniri holno no alhaali sifori ko woni battane mum kono kadi hol dabareji hanade ƴettede gam safrude ɗe caɗele ngam yewtude e dow ɗe toɓɓe en bismoto Cheikh Diédhiou kolaɗo kuuɓal fedde rendinde remoɓe maaro wiyetende Kaytel Wagne kono ko adi en heɗoto Aissatou Diatta debbo goto remowo to wuuro Kabili 2 wongo e diwal Ziguinchor lorriɗo e alhaali ka joofingol en heɗoto yewtere nde men waɗi e docteur Samsidine Sarr wittotoɗo e on fannu janno ka duɗal towgal Assane Seck ngal Ziguinchor ɗum noon bisimilla mon. tedduɓe on salminama ko waɗi foof en bismoto Cheikh Diédhiou kolaɗo kuuɓal fedde remoɓe maaro wiyetende Kaytel Wagne. Cheikh Sadima sifani en seeɗa no alhaali yowitiɗo e ndiyam lamɗam e ɗe nokkuje remeteɗe woni e yarude. La langue salée est en train de gagner de plus en plus des surfaces cultivables ici. Ndiyam lamɗam ɗam hino nanga tun nokkeli remirɗe ɗi min wattani yiila e ɗi duuɓi feƴƴuɗi ɗo leyɗe remirɗe ɗen hino ɗuytade tun sabu ko ndiyam lamɗam ɗam woni arde kon ko ɗum waɗi hitande kala min wattani yiila ndiyam lamɗam ɗam hino nanga tun nokkeli kesi no min eɓɓiri noon alhaali on no waɗude ha yimɓe ɓen acciti leyɗe yaajuɗe ko hana remede. Donc les populations ont abandonné aujourd'hui. Ko honɗum wonata battane mum e gurdam ɓe remoɓe. Si ça continue comme ça, ça va installer au niveau si jokkiri ni heege waɗay e nder commune Kataba ɓayru hitande kala nokkeli remirɗi ɗin hino accitede hara golliraka. Il y aura beaucoup de surfaces qui seront laissées en rade. Cheikh Diédhiou Aissatou Diatta ko goto e ɓen remoɓe maaro e ngal diwal Casamance. Aissatou caggal nde salminma e heɗike Cheikh Diédhiou hande ko holno ndemaka woni e yarude diwal Kabiline 2 ɗon ɗo ganduɗa leyɗele remetere ɗen no waɗude lamɗam. min kay dok horom bi daf ñu sonnal torop. minen kay ndiyam kaddam dam tampini men no feewi kono noon min tinnima no feewi e ndemaka sabu amin jogui feere nde ganduɗa haade lamdam dam jeenga tawat ko maaro ko bindi amin kutoro kadi mobilaji wiyeteɗi tracteur. léegi ci tracteur yi dañuy béy tam tracteur ci tool yi ñun ceeb la ñuy béy dañuy béy ceeb. minen ko maaro min remata rewɓe ɓe na mbaɗa kadi maraîchage nder e sera guese ɗe won leɗɗe ɗe min awi toon kono lamdam dam nena waradi foof. garab yi yëpp ñu ngi disparaître ndax xorom bi. ko miiji ɗon e oɗo saaha waɗude wono dabareji ngam safrude en caɗele. ñun de fu mu nekk ni lu ñu fas yéene. minen de somin dañi walluɓe min waɗana men barasuji mujjidi ha wawa nangude ndiyam lamdam dam mojje amen. boobu moom bëgg nañ ko dig yi ñuy defare ni dig anti-sel yi. mbele ko rewɓe tan woni e gollude e onde nokkure. déedéet ñun fii jigéen ak góor. ala ko worɓe e rewɓe golloto dow ko worɓe ndemata rewɓe ɓe aawo ko noon min gollirta e gese ɗe. noonu la ñuy liggéeyee fii ci faro bi. Aissatou ko woni tigi caɗele mon ɗen. ci faro bi am na. amin jogui caɗele kewɗe adi hen foof noon ko lamdam dam ko lamdam dam woni caɗele amen ɓurde mawnude sabu somin jofni remde haade ɗum bennude tawat ko lamdam dam bonni foof. am nañu boobu jafe-jafe. ko hol saaha ndiyam lanɗam ɗam tampinta on ka golle mon. période bi nga xam ne ni taw bi bàyyi na ndox bi. koye dumuno ndungu so ndiyam toɓo fuddima gasde tan ko nden lamdam dam jeengata ko nden kadi ɗum bonnata maaro amen ko foof. boobu lay reyee ceeb bi yëpp. ado ndungu ngun no lannude hol peeje miijoto ɗon lelnude. ñun de li ñuy def léegi xanaa ñu jël ay tomate yoo xam ne ni yu 3 mois fii. minen de feere nde min dañi ko
hutorade awdiji balde 90 din awdiji kam hade lamdam dam no ummo tawat ko maaro ko bindi adan min kutortuno ko awdiji libbinayi nden hade maaro ko bindude tawat ko lamdam dam bonni fof joni noon min mbayli ɗum nomin mbaɗirta ni hannde lamdam dam bonnata maaro amen yu adapté ci changement climatique. Honno Aissatou Diatta kono no haalirde ɗon en gardiɗi konngudi amen ko docteur Samsidine Sarr woni koɗo men hannde ko janno kaduɗal jaaɓi hatirde Assane Seck ngal Ziguinchor ka worgo leydi ndi e wittotoɗo on fannu ceerno Sarr a salminama holko woni sababu leyɗele remeteɗe ɗe no waɗa ndiyam lanɗam. Si on revient par exemple sur le cas de la Casamance qui est ma zone d'intérêt scientifique. So en garti e yeru haala Casamance woni nokku am nafoore gandal e witto en paami wonde hannde ɗo ngannduɗen alhaali ɓeydugol ndiyam lamɗam e leyɗe ɗe ko e goonga ko mbiyeten leyɗele ɗe ɓooyaani e on sahaa sabu duuɓi 500 jooni o nokku wonno ko maayo ngo hetti ko caggal nde maayo ngo yalti ɗen naɗɗe leydi ndi peeñi seeɗa seeɗa haa hannde en keɓii feeñde leɗɗe mangrove kono kadi eɗen jogii keerindi to bange dande maayo Sénégal teŋti noon to bange maayo Sine Saloum ko maaje ndiyam lamɗam so hannde ɗeɗo nokkuuje fof ɗo maayo Casamance battini ko nokkuuji ɗo ndiyam lamɗam tampini sabu eɗen jogii maayo lamɗam e ko ƴelliti toon ko ndema mangrove ina heen kadi bange aade sabu eɗen nganndi e o nokku ɗo ngannduɗaa no woodno remooɓe ɓe ngonno ko e maade diƴƴe kaɓtorɗe lamɗam hannde karallagal ngal ina ɓeydo majjude sabu ɓe remooɓe hesɓe waawano janngude e yontaji ɓennuɗi ɗi no ndewirta ngeso maaro no ndewirta leydi ndi haa no maaje Casamance ɗe ɗi mbawata battinde e nokkuji goɗɗi en mbawata ƴewtude haala ɓeydugol ndiyam lamɗam e dow leydi remetendi tawa en kalani waylo waylo weeyo koɗorɗe Sénégal ina jeeya e nokkuji ɓurɗi wawde ustade mbayligu weeyo sabu wona tan ɓeydugol maayo ngo kono kadi ƴawugol maaje ɗe. Le littoral fait partie des zones les plus vulnérables au changement climatique en raison non seulement de l'avancée de la mer mais aussi de l'élévation du niveau de la mer. Holko ɗum wawata jibinde walla battinde? La première conséquence c'est la famine. La Casamance battane gaɗane ɗe ko heege sabu wonande jinnaɓe men Casamance ko nokku ɗo won e ndimagu nguura wonno jinnaɓe men mbawi awde e ñamde ko ɓe remi ko e nder yontaji yoroɗi fof ha e yontaji toɓoli garoji ɗi kono wittoji ɗimin mbaɗi e o fannu ina kollita wonde maaro ɓurko moƴƴude wawa wurtinede ko famɗi ko fof e nder lebbi 3 walla ko ɓuri ɗon ko yawti ɗum ceerno Sarr no woodi kadi battane goɗɗe e bange taaridi eyi eɗen nganndi ɓeydugol ndiyam lamɗam na e ndema maaro tan ɗum battinta kono kadi battinayi e dendagal tagodi fawinde e ndiyam laaɓɗam holko foti wonde dabareji ngam safrude ɗe caɗele? Je pense que c'est peut-être il faut repenser le modèle agricole. Nous avons ici un modèle qui s'est développé essentiellement sur une agriculture de saison. Miɗa sikki ma taw en poti miijade mbaadi ndema ɗo eɗen jogii mbaadi ƴellitindi ko ɓuri heewde e ndema gurdam ƴellitiɗam e golle ɗe yimɓe ɓe mbawata ina jeeya e peeje ɗe kadi huutorade aalaji ka ndema ina heen kadi balle remooɓe e daawal hakkundewal e sahaa mo ndema gadanteeje ɗe kono kadi fotɓe walliteede fewde e njulaagu ndema. Et parmi les mesures, il y a l'accompagnement des acteurs, des agriculteurs dans cette phase de transition. Docteur Sarr a jaaraama. kiwal tarindi ko ɗo haadi hannde yontere arore si Allah jaɓi en yewtat ko yowiti e taɓigol leɗɗe e nder laddeji hara koko rewani e sariya e nder leyɗe e nder yoga e leyɗe e nder Afrique holko woni battane mum e dabareji hanaɗe ƴetteɗe ɗe ngam tawede yewtere nden nelde miijoji mon gaddine inde mon e nokku mo jooɗi ɗon noddirgal ngal ko kowal 1.9 capanɗe jeeɗiɗi e jeego 1.9 capanɗe jeeɗiɗi capanɗe nayyi e nayyi 12 e capanɗe jeeɗiɗi e jeego mi ɓamta kowal
temedde ɗiɗi e nogay e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeego temedde jeego e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeego hito ngo wota yewtu silmaji nayyi hiɗon wawi yitugol nde yewtere ka hello amen Facebook RFI fulfulde hiɗon wawi kadi tawde nde ka Twitter men RFI fulfulde kiwaltari ndi hande kadi gasi on jarama.